Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi on calminama inde on manama e jettode sikela en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe gam humnude aadi men e moɗon ko robindo jayde hono kala ñande joni koye jayde leydi men paɗen jayde leydi men e oɗo jalawma aljuma go lewru mars tan ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi ene wayno gaari koye toɓɓe certuɗe ɗortoɗen ko jayde gendire nde losoloy nden jayde waɗi ko natal Amadou Ba hoore jagoɗo leydi Sénégal jahanɗo laamu ngu e on ɗon tana bannoɗo toon to Saint-Louis du Sénégal tawi noon o ari koye safrirdu gam etade yettade ɓen ɓe ganduɗa ko loriɓe e ko yewiti on ɗon ndun yolayru laana ɓe kollirti wonde ni limore nde e oɗo saaha hande ɓeydima saabu ko tolni e nogas e jeeɗiɗo neɗɗo woni ko kawri hen e ladial ko tolni e capanɗe naayo e jeeɗiɗo ɓen goni dandaɓe hen e oɗo saaha koye on tuma noon kanko hoore jagorɗo hollitti wonde ɓen ɗon kala heɓeɓe waɗaɗi identifié ko ɓuuren ko hewde gona Sénégal naaɓe kono kay ko jibinande leyɗel taariɗel Sénégal o habri noon wonde laamu ngu ina wayno ma ƴettu peeje pellitte gam etade kadi sembitinde haare muɗum nde ummani fewde ko fate banggue hono haɓare ɗen dalle kaɗade woni immigration clandestine Walfa Quotidien ari koye dawrugol nden jayde wi ne wayno ko salademo yuɓɓinde sumgoji ko adi jagol makko ñande ɗiɗi lewru avril ɓe mbi ko Macky Sall acci Sénégal ha laaɓi ceer manam ɓorima ha laaɓi ceer walla rumtima Sénégal so on jiiɗi e ngol ɗon bindol Macky lâche le Sénégal ɗin ko godi sifaji kadi ne tawe e hello tati nder nden jayde Walfa Quotidien jayde enquête e oɗo subaka hande ari koye wi ko jaltal crise politique gonaɗo ɓe mbi ko la formule la Macky formula manam noon ɓe bindiri oɗo subaka hande ɓe kolliti ko caggal nde o windi ɓatake toon to X woni on ɗon ɗo réseau biyetenoɗo Twitter holliti wonde tan départ makko ne wayno tan ko hunde tengtude ala foof ko wawi hen waylude omo heddi hen ferme e wiide makko e on tuma noon ma Jambal Diagne habri wonde kanko Macky Sall ni ma o windu toon to conseil constitutionnel gam wiide wonde yo ɓen ɗon darnu ko wiyete ko hono président intérimaire woni tan lomtotoɗoma eko fayi arde ɗin ko guri kala ina jaaji e hello tati nden nden jayde witende enquête Vox Populi arti on ɗon fannu nden jayde wi kañum nene wayno tan ko gasirde mandat hoorejo Macky Sall ɓe mbi ko Macky e hoore muɗum ne wayno tengtini yaadu muɗum ñande lewru avril e on tuma noon maître Sidiki Kaba ɓe mbi ko ari artirde e ko yewti ko e scénario ji ɗiɗi caggal 2 avril kanko maître Sidiki Kaba noon hollitti wonde scénario gadano lomtoto mawle ndi en cas ko wiyete vacances de pouvoir ko président assemblée nationale woni Amadou Mame Diop caggal muɗum noon so on ɗon lomtima haljiti kala candidat ji badnoɗi validé nattat wodde on ɗon processus électoral ne wayno fuɗɗite ha hoore bowal ɗin ko guri maître Sidiki Kaba ene yaaji e hello nayyi e nder nden jayde Vox Populi haala makko woni ko tawate nder nden jayde lo Dakar wa kanko maître Sidiki Kaba e ɗin élection ngaji présidentiel o wi ko caggal 2 avril so tawi Macky Sall wona kañum woni ɗo kala ko fate banggue processus électoral o koko fuɗɗito hoore bowal manam ɓen candidat sappo e jeenayyi tongaɗi ɗi walla wannoɓe ha joni mbiyen tengtinoɓe toon to conseil constitutionnel nattata wodde ha laaɓa ceer puɗɗito ko hoore bowal ɗin ko godi maître Sidiki Kaba ene jaaji nden jayde witende lo Dakar wa besbi le jour kañum newoɗo subaka wi ko jagol maw leydi ndi Macky Sall ɗiɗi lewru avril ene wayno ɓe mbi ko ɗum parfum de reprise manam tan ko urata ko de urata ko ɓamtugol processus président de la république ni ma ero conseil constitutionnel nde darnata président ko wiyete ko lomto par intérim maître Sidiki Kaba noon ko woni makko tawata hen o wi ko président assemblée nationale kañum tigui so tawi ɓamti leydi ndi ene wayno ɗin sappo e jeenayyi candidat kala badnoɗo retenu foof en camaɗa ha laaɓa ceer ɗum ɗon ni woni ko kongoni makko jaaji e hello jeegom e jeeɗiɗi enen nden jayde witende besbi le jour jayde li quotidien oɗo subaka hande ari koye kaldigal e pamodiral on ɗon dialogue kono kadi e pellital makko ngal o tengtini wonde ñande ɗiɗi lewru avril ko jaahowo caggal gasirde on ɗon mandat makko ɓe mbi
ko le processus électoral en sursis manam tan on don processus électoral e oɗo saaha beele faɗɗaki saabu ko namdal ɓe mbaɗi maître Sidi Kaba noon jaggot tambiɗe gueɗe kisal nden ko leydi Sénégal holluti wonde eɗen goni e situation inédit gonka hawnika no fewi e oɗo saaha on ɗon conseil noon ene wayno tan ɓe mbi waɗi prévu tan koko wiyete ko empêchement walla démission ha ni e mayde woni sankari e on tuma noon ɓe mbi so tawi woni vacances du pouvoir ne wayno jogori ɓamtude laamu ngu ko hoorejo assemblée nationale e on tuma noon kala ko fate banggue processus électoral gonɗo yaade o foof samat fuɗɗito hoore boowal koko nguɗi maître Sidiki Kaba on ɗon jagoɗo guiɗe nder leydi Sénégal jaydirle public ari kañum tongude kan ɗon haala wi ene wayno tan ko jamma nibbo mo Sénégal woni jamma mo wetani ha ɗo e ɗiɗi lewru avril ɓe mbi tan de ko la république à genoux de nouveau manam tan leydi Sénégal koko dicci kadi lawol kesol ɗum woni koɓe mbi yawde ngal ɗon natal galle lamorgo kono kadi e on ɗon e ngol ɗon turgol chef de l'état Macky Sall holdirde won tan laamu ngu walla ni leydi ndi hoore muɗum hannde koko dicci ha hoofi laabi ɗiɗi woni koɓe kollirɗo kamɓe jaynenkoɓe le public l'Express quotidien ko jayde wiyete noon ndenni ari koye crise politique ɗo e nder leydi Sénégal jibinama front kesso front commun ngam ɗin sumgoji mbawa yuɓɓinede ko adi ɗiɗi lewru avril woni ngal ɗo natal ngal jiiɗon e nder nden jayde wiyeten l'Express quotidien jayde Rewmi quotidien people nden ɗon jayde ne wayno ari koye o debbajo guinniraɗo Nabou Guèye e nder série Babel on woni Dieynaba Sow mo ganduɗa rewi addi taw ko film uji PULAAR eɗen teskomo ni film jeewo dogɗo ɗo e Piindi TV on debbaji noon woni hen ni gandirima ko Dieynaba Kangaɗo so tawi en tundirima en gaddoyi nden ɗon inde ko on debbajo wadda entretien sababude noon ko joude mo rôle mantiniɗo e nder on ɗon film Babel tawi on ɗon debbajo ko debbajo mo yitere muɗum heewi bonno pirtowo kono kadi hen sahaji dendinowo kanko debbajo noon e konngol less o wi komo woɗɗi wonde on ɗon debbo mbo yimɓeɓe mbo jouata e rôle o c'est à dire noon ko wutti mbo ɓurni kono kadi ko ɗum vraiment fierté mawɗo mbo jogui hande o wondemo neɗɗo ɓurɗo feeñde on ɗon série Babel mo ganduɗa ene doga e oɗo saaha e yoga télévision ngaji leydi ndi jayde point actu sport ko ɗon guddirten robine men jayde je oɗo subaka hande jayne koɓe gaari koko tengti toon to Juventus Paul Pogba yowama ko tolni e matcheji e ko tolnimi e duuɓi nayyi woni 4 ans de suspension tawi on ɗon gorkajo ɓiɗo leydi France tuma koko wiyete ko dopage woni yarde poɗɗe ɓeɗoje sembe kona ɗum tawate hen koko yewti koye on ɗon Jeux africain 2024 équipe nationale U20 du Sénégal ne wayno tan jogorani i maya toon to Ghana tawi yadata e on ɗon Amara Diouf vedette mbo équipe nationale du Sénégal ko ɗo uddi robine men jayndeji joni joni paɗen koye gueɗe rendo gueɗe rendo e oɗo ñalawma aljuma ene wayno garaten koye kabaru kesso janɗo e jayndiyankoɓe oɗo ñalawma hande on kabaru woni agression woni yanede biteɗo Maymouna Ndour Faye mo ganduɗa ko jayndiyanke toon to jayde chaîne télévisé biteɗo 7TV kanko ni d'abord ko kanko jeeyi on ɗon télé on ɗon chaîne télévisé mo ganduɗa ko hanki jamma o yana caggal émission makko mbo yuɓɓinanno toon to nden ɗon haalirde walla mbiyen on ɗon télévision 7TV nde ummortono galle makko noon omo ummortono toon to seeno omo naata galle makko ɗon o tawi gorko damar galle yani makko yiwmo laaɓi e wutulu debbajo noon wasi ƴiƴam kewɗam ko adi kene waɗi évacué urgence toon to hôpital ne wayno noon o wanno recevoir ko Farba Ngom homme politique maire des Agnam gonɗo e pouvoir o caggal onon émission ko nden tigui onon debbajo yana debbajo mo ganduɗa ko debbajo dariɗo to banggue daranade ko wiyete liberté d'expression kono kadi daraniɗo gueɗe ndewago e nder leydi Sénégal daraniɗo développement d'ailleurs saabu debbajo wonno ko gollowo tan toon to 2STV ko adi kene darna entreprise muɗum nden ɗon onon télévision 7TV hande ne gollina hewɓe ko on debbo waɗa ngal ɗo baɗal country ngal andaka taw noon haɗo kalten ɗo hol baɗɗo ɗum kono kam eɗen gandi ko debbajo gonnoɗo e cible e kala e saaha o tumanoma ɗo gueɗe kewɗe wiyede kanko jeeyi Anita TV ha jibini caɗele mawɗi e biyoje bonɗe menace de mort konguɗi e ƴettoje
hay ko nandi hen galle makko e nokku makko fof toon to télévision wattindo ni ko waɗede policier ji gendarme ɓe mbeɗa ndena jogo ndenka makko kono ina wayno ɗum ɗon ɓoccitima hanki jamma ko nden oɗon debbajo nde gayni wadde gollal muɗum en tant que journaliste wadde recevoir on politique ko nden yuwa laaɓi damar galle muɗum kono e subake kabaru gummoride Mamadou Awa Ndiaye mbo gollinta toon to nden ɗon oɗon télévision habri wonde ne gurdam makko nana yeeso saabu o hepti sago makko manam tan jaam heɓama hay sinno tawi o gañimi kam gañande musde enen to banggue men en tant que jaydiyankoɓe eɗen ñiiga eɗen cofno ha ɗo doole meɗen tolni e ɗeɗo baɗe kawtori ɗe ko ɓoyani ko ko télévision Walfa TV udda guddugol cofgol ko ɓoyani ko aussi jaydiyankoɓe waɗanoɓe wadde golle mumen sur le terrain mbaɗa brutalisé gueɗe mumen bonna en jonnata ɗum ko ɓoyani ko kadi ko wattidi ko oɗo debbajo Maymouna Ndour ɗo yimɓe jeeyi ha ɓurti keerol saabu ko ɗum tentative de meurtre yiwde neɗɗo laaɓi wuttulu vraiment jomum arno ko joɓade fitano muɗum donc en tant que jaydiyankoɓe eɗen ñiiga ɗum haɗa doole meɗen tolni eɗen eero kadi yo lawol wat golle muɗum jaydiyanko waɗi ko golle muɗum jaydiyanko ari ko habrude jaydiyanko ari ko wadde ko wiyete ko maintenir équilibre ina namdo ina eto wadde relancé on ɗon so tawi wattidima hôpital e caggal émission muɗum vraiment ko hunde sofde biyoje bonde ƴettoje ko goɗɗi pewani saabu jaydiyanko ko wi ko ina lundi gonka parti ma walla gonka leader ma mbiya ɗum biyoje bonde gummoɗa e ɗum aussi mbaɗa ɗum gueɗe kantori ɗum ɗon woni ko Sénégal anda ɗum ɗon woni ko yoɗani aussi e leydi wani no Sénégal leydi ganduɗa ndi ko wiyeten leydi démocratie leydi ganduɗa ndi ko wiyetedi jaydiyanke ko quatriéme pouvoir jogui leydi ndi ɗum noon eɗen eero lawol leydi Sénégal nde waɗata golle muɗum on ɗon baɗɗo ngal ɗon baɗal ande holi kanko holko waɗiri ɗum hol nelɗomo holko saabi ɗeɗo namde kala hande nana yeeso so tawi on fawama junggo wawa andede eɗen mbiya kadi debbajo yo Allah addu cellal yo Allah lomten cellal vraiment ha wawa artude aussi e on plateau makko e MNF o wawa invide goɗɗo ha yimɓe kadi keeɓa ko cohle makko e kala e saaha ko ɗon guddirten ɗiɗo konguɗi ganduɗa ɗi ko triste guddirten e oɗo subaka hande eɗen dokka bandiraɓe aadi altine so Allah lamɗo jaaɓi caméra wonan hen toon ko Djiby Diam en jetti Ali Fall to banggue montage yo en gone jaam.